lewrudu sajabo ina sagi tewaɓe tawi kadi lebbi keewal gueɗe tati ɗe so ɗe timmi a haali so ɗe timmani haala ka no ko sifri fof a kamanki Allah adi wiide ko fawakkir in nafa'ata dhikri fawakkir ko ya siftuna in nafa'at so tawi ko kalta ko ene jogori nafde ino ko harfu shart in nafa'at so tawi ko kalta ko ene nafa machallah haalɓe ɗo koɓe kalɗo ko fof ene nafa fawakkir in nafa'at ko so tawi ene nafa on saaha jagima ya haal so tawi ene nafa on saaha fadhakkir in nafa'ati dhikri fadhakkir on saaha inna dhikra tanfa'u al-mu'minin so tawi ene nafa on saaha haal ko kalta ko ma yimɓe naftoro kono kadi o addi sifa kaalowo holno fahra waade o wi fadhakkir innama anta mudhakkirun lasta alayhim bimushaydir saɗa haala haaldu wonde ka kaalowo tan nananede nde jaɓanede nde ɗum waɗanimo concerné an ɗum ko Allah waɗi wona ma ko heddi ko kaldeten tan ko wasiyade yimɓe ɓe e gurdam zamanu o no woori hande ni ene woodi ordonnance mo Allah tutti mawɓe men ordonnance o ene ara ha hande on ordonnance jiɗɗen siftonirde yimɓe ɓe aduna o fof windi tan koye gueɗe ɗiɗi o windi tan koye salatu ala nabi o windi koye tahmid salatu ala nabi ko ɗo e aduna woni tahmid o ko laakara wonoyto woni janngo sabu yimɓe nganndoyta tahmid o ko laakara woni kono gorko o wi ya leyta qawmi ya'lamuna ɓe mbimo holɗum o wi bima ghafara li rabbi wa ja'alni min al mukrimin hanino yaafowimo Allah yaafi kam e aduna totti kam geɗal laakara o hanino taw wonɓe aduna ɓe ene nganndi ko mbanmi ha Allah yaafi kam ko kamɓe ne ɓe golla ɗum ɓe jaafore ɗum salatu ala nabi woni dawa a kullu mardi kala ñaw mo jiiɗen e aduna ko salatu ala nabi woni safara muɗum sabu ene jeeya e ɓuura salatu ala nabi goto ko goto omo haala e hadisaji o wi salatu goto mo neɗɗo juule e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so Allah jaɓimo so yiɗi yo dartin nde wonno Allah ala e dow leydi so wona nelaɗo Allah allahumma ja'alna min hamili liwa'i الشعراء يوم القيامة الذين يحملون اللواء ويجعلون في أمام الجنة وينادي الناس وقيل من يحمل هذه اللواء ويقولون هم الذين يمدحون المصطفى في حال حياتهم وهذه اللواء روايتهم هاجوني صلاة على النبي وتنجاهدا gorko goto o wi salatu ala nabi goto jiyaada Allah goto o juuli e naraɗo sallallahu alaihi wasallam on salat o wi ko rajulun salla ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatan wahidatan qad akhraja min famihi nuran wa nuru alladhi kharaja min famihi dhahaba fi albarri wal bahri hatta shahida hadhihi an-nur kull al-makhluqat o wi ko salatu ala nabi goto neɗɗo goto o juuli e naraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allah yaltini e hunuko ho annore nde ene yaha yalti maayo fayi dow jeeri annore nde ene yaha kala ko Allah tagno dari seedi annore nde wiya ɗum ɗo holko woni wi ɗum ɗo de ko annore nde waaji goto tan salatu goto mo neɗɗo juuli annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗum jeyi nde ɗo annore nde ɗon annore Allah tagi annore he malayika goto malayika o mo waɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere hunuko fof ene waɗi capanɗe jeeɗiɗi ujunere ɗemgal fof ene juula e annabi sallllahu alayhi wa sallam capanɗe jeeɗiɗi luga on salat goto Allah renndine denndaangal baraji ɗi fof hokko ɗum juuɗe e annabi sallallahu alayhi wa sallam on salat sabu si en duttima e hallul aqfal deftere wotere no wiye hallul aqfal li fati jawaratul kamal joom deftere omo haala ron o wiya e fodde mawnude salatu ala nabi omo haala ko adiniraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene yalta e aduna
nde Allah tagi aljanna mum tan ha pari in aljanna o e place goto on saha aljanna ala qima ala leer ala annore ala haydara Allah tagi aljanna ala annore haydara aljanna tagaki ene yara e annore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam gila nelaɗo ene woni annore suwa yalto e dow leydi aljanna ene yara e annore nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ñande jamma nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibina aljanna fol wi to wonto dewi wi ko ma yalta e juuɗe malaikaji sa ƴeewiɗo malaikaji gardi aljanna ene mbaɗi sappeji enen jaggi ɗum haati aljanna dewi ɓoccite e juuɗe malaikaji wi ko ma yalta ne yaha aduna te aljanna Allah tagi ɗum ko lakara wona pour aduna aljanna wi ko ma yalta force ene yaha aduna ɓe aljanna deeƴe aljanna wi holko saabi mbaɗe deeƴe ɓe mbi deeƴe place ma ko ga wona aduna sa ari aduna hakkadi hay dawal Allah nataɗo wadde fayida heɓga joɗɗa aljanna wi mi wawa joɗade ga saabu min mi tagama mi ala annore mi ala haydara jarannomi koye annore naɗoɗo sallllahu alayhi wa sallam no woni annore nden annore noon natti wonde annore hande yalti wonti neɗɗo mi natti dañde ɗo jarmi il faut mi yaha mi abbode ko hen jarañi cheikhul islam sahibul fayd haddadul qulub ila hadratil allamil ghuyub ko won cheikh alaji ibrahima Niass aljanna wi wawa joɗade ɓaade dañani ɗo yeeɗi ɓaade na sallah sallam wonti an natti wonde annore wonti ruh wonti bachar fala budde mi yaha mi yeroya jonnon wiya aljanna deeƴe aljanna wi mbiɗe deeƴe dow condition kala ɗo neɗɗo juuɗe e nelaɗo Allah sallah sallam min aljanna mi wattaɗo yarde e ko juulata ko ɗum tagi kala ɗo neɗɗo wi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim faam kam a dillini aljanna to wonto aljanna wiya abbama ma juula e ma yara e annore juuɗe ne juula e annabi sallallahu alayhi wa sallam won scientien ke goto to banggue aduna ne wiye Souleymane ko marocain kanko woni ɗo en conseil ambassade Belgique amin jawta o wi kam Cheikh Ahmed Tidiane mbimomi nam o wi sayasuudu Sénégal kulal buldani l afriqiya mbimomi limaga o wi kana Sénégal awalan afqaru min buldani l afriqiya ولكن الآن صار غنيا من أغنى بلدان الأفريقية ألا ترى كل يوم يبنى في بلدكم الإمارات الذي لا يبنيه إلا غني لماذا؟ وفي فضله صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في السنغال لم يصلى عليه أحد إلا في السنغال أهل السنغال هم يصلون على النبي ضراما لا ترى بلدا ولا قرية ولا عاصمة يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم كما يصلوا أهل السنغال على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وي سنغال ما أرض أدنو فوف ko belade mettado ko Allah wadi non bimam ko tagi biida non o wi sabu Sénégal ɓe mbaɗi investir ko yimɓe ɓe mbaɗani investir aduna o fof andi wadde investir ko maade en wadde usine aji en wadde gueɗe goɗɗe kono Sénégal Allah wurti ɓe wadde investir koye julde annabi sallllahu alayhi wa sallam kadi o ɓuri ɗum wonde gonga ala sa daari leydi ndi aɗa yiya ɗum hen sa daari leydi ndi aɗa yiya ɗum hen e moɓe men moƴƴuɓe ne kollira ɗum ko wayno ceerno men Cheikh Oumarul Foutiyou Tall ko wayno ceerno men Cheikh Oumarul Foutiyou Tall mawɓe mbi ko nafoore mere yimɓe ganda ɗum ni zamanu fof naftori momo kono minenne kadi min naftori momo wonno min goni nubaki amin janga ko kalami ɗo ko woni seedantagal mum ko musidɗa men goto ne jeeya gollere ne wiye Mouhamed Ly ceerno Mouhamed Ly ko maruf kadi ko alim kulli fannin Allah waɗi amin gondone mahdara he aɗa andi boɗeje ɓaleje ne jawodiri tan woɗeɓe ɗiɗi ƴettude woɗeɓe Jazair naɓe pawa ɗum e dow amen min cali wonti hare haɗe wontude fitine nder duɗale mo malli ɓuuri andede ɗon min mbi ceerno Mouhamed Ly o winani min mbi mi kaɓeɗen tan ko wawi wonde foof ko dañe fo ƴetten ceerno Mouhamed Ly wi safalɓe aɓe jiɗi gandu kadi aɓe gandi chef ngal binden lettre nedden Cheikh Ba woni jomduɗal ngal
min bindi lettere min mbaɗi hen ɓesngu Cheikh Omarul Fouti nan ɗo e nder duɗal he te façon fo tachib yagal aɓe kolle ɗum ɗo façon fo racisme amin kolle ɗum ɗo ɗum noon natti welde min ko bone nokkure ndinno min ɓe mbi min koɗata e nokku he ala kamɓe koɗata e nokku he lettere o yeehi ha yetti Cheikh Ba yalti noddi mudiri en ɓe o wi Cheikh Ba heƴata e nokku mo ganduɗa ko hen ɓesngu Cheikh Omarul Fouti toñere o wi mahadara neɗama hen so gasi salno wowno min dokki galle Cheikh Omarul Fouti min koɗe mahadara he min konni hen haymo wona Sénégal najo toon ɓe kewi feccirde ko par tuuɗi ndu suudu Sénégal ndu suudu Algérie ndu suudu Guinée ndu suudu Ghana nde min keeɓi suudu ndu min konni hen Mali naɓe min konni hen Sierra Leone naɓe min konni hen Mauritanie naɓe momo li woni sababu ɗum daña e ɓural Seydi Cheikh Omarul Fouti منصور